حسين البار. السلام عليكم. لاني قد اكون لاني انا ان تدني في سبب نت مود اواوتا دو اند دي كون جيدا دو كويسا بونك نوكو ميما كو سير كو واو مي جانتا ان شاء الله نيرو ماكنوم ان موني بيرنان نو فين في سبي كوماي دي هيتشر so mi jantima hen seeɗa tan gitan en gaddan gol ɓernde annen hecciɗo mbiɗon ko haalde ɗum wonno mbimami mi ari kay jippimin tijjani tambaɗu o ari o tawi kan toon omo andi kan amin gandiri o ardi e haalu hedde caggal fusuri en I was told that min goni ɗon ha ñawli o yawani ɗiftude min kan jami calminomi zawiya mawɗo gartomi hawtumi e immagol makko o lootima o gayni o ari ayto otoji tijjani tambaɗo ɗi garta to koye garage on uddite garage on uddita daagi berta min goni toon ñande muɗum yo Allah yurmo Adama Thiam ina wuuri min goni toon hankkadi ha tisbar yonti o yimɓeɓe calligo min juula min calligui tawi haalo on woppanimo no feewi o toɗɗi ɗon Adama Thiam almo Adama Thiam wi kañum wawa o haali kasi Adama Thiam wi ceerno jiɗal sa yiiɗi julna hen goho kamu addama sehan ɗiɗi ko a haafi qur'an a aalim minen mi wawa almade ma an homi yomi haal gonga sa a wawi tan julna en sa a wawani min jooɗo joɗɗe inchallah ñande muɗum miɗo wondi e hakkille an timmuɗo on tuma aywa giɗaɗo koyta hucci funnage o wi Allahu akbar inchallah nde giɗaɗo koyta wi Allahu akbar ɗon min ceerti e jaam min jeeyi ko giɗaɗo immi ha takkoy e toll o e senge o to bila to waɗi 30 minute omo daari koyɗe makko daraki e leydi hoore makko yettaki senge o seeɗa omo daari hakkude ɗum yidata holli kammi almuɓe fo dogi goɓɓe fo dogi yalti giɗano daari minen min wawa dogde saabu minen min sukki makko tan min jortan min daari inchallah o won toon ma won 30 minute walla ɓura noon o jirfi nde o jirfi e leydi ayi no karoje ɗen waɗini e galle tijjani yo Allah yurmoɗum yafoɗum karoje ɗe to diidi e huɓere nden ɗon fo ɗuɓɓiti minen fo min jooli e gaska ka amin jiya giɗaɗo no yaaha ha min watti soynade kaala makko minen kay min daari ɗum yitere an holli kanɗum e makko o woni toon Allahu alam bil murad no Allah hoddirta o suppiti nde o suppiti waɗi o daari yesso amen tawi kaaƴe ɗen wotere fo yeehi e bangge mum mi nardi mi nane e ɗemgal makko o wiya kayyede sarkulaire nde kayyede kaaƴe ɗen no artere gotel no jokko ha fo gasi haala ha to min daari ɗo min tinani fo no daari kono minen mi anda komin juliñani mum inchallah wonko min jiiye giɗaɗo min mbawa ɗum haalde saabi sa a haali tan mbiyete hankkadi ko haala tan walla goɗɗum min so tawino min miɗa jasbe e sehan miɗa jaɓe e giɗa taw min ɓurno neɗɗo fo jasbe saabi min o holli kan hoore makko tigi wallahi wona ɗon tan ne kay kasi ko ɗon no wawmi haalde giɗaɗo koyta ko jeeyaɗo Allah kanko hoore makko a nana omo wiya en keni Allah komi bani ñan tan en keni Allah komi bani ñan tan ko ɗum tan yaadi ko ɗum tan minen min ceerti
haano min ceertirni ko ɗum heddi e konngol makko min ko ɗum wayru min nande omo haala e yo allah yurmo o yaafama allah ɗum wayen e barke makko aduna e laakara sukaaɓe makko yo allah barke muɗum heddo e makko yarabe e barke sukaaɓe makko heddo e makko yaye seydi mo juuɗe allah eyyi mi wawa haalde ko yawti ɗo joni noon wakkati juulgol yoni min emin juul takkusa